Editoɓe assalamu alaikum, barka men be lorki fotta moɗon der taskaranji kode radio international gila ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Inde an Ayuba lamiɗo munyal salminto e foɗanki walla bangal taskaranji amin ɗi hande alat imiyela on sumti jam. Der taskaranji ɗumin taski waddanki on wodi taskaran kubaruji der asawere inanta Rufa'u bi Muhammadu Bonowowa. Den min gaddana on taskaran firo deftere Alqur'ana awtade modibbo iya hamboy gawndere lesdi Kamaru. Aragare min gaddana on taskaran holko sumtori ɗon. Amma heddi ko ɗo hon da fuɗɗire kubaruji der asawere Rufa'u ta taski bismillah. On calminama to gonɗon fuu sobiraɓe wondiɗiraɓe heɗitotoɓe milana on kikiɗere welde hande ɗum 17 lewru mboy hitande ujunnaji 2024 koɗo yada bo be jowego ha woɓɓe joɗiɗi ha woɓɓe bo lewru korka ko ɓe wiya lewru sumaye lewru barkanteru hitande ujunere temeɗɗe 450 milana on kikiɗere welde to gonɗon fuu nda titoɗe kubaruji duniyaru nde yontere komin taskani on. Daga nyalomare abnde ko mi wiya altine ha woɓɓe non woɓɓe bo ɗum nyalomare salasa onno ɗum fuɗɗi lewru sumaya lewru balkanteru ndu dewe ndu torano e non wakkatire cembinde ha julɓe leyɗe duniyaru wakkatire on bo ndi ummatore nde ɓiɓɓe leydi Palestine taweteɓe to Gaza ɗo tawe nder ɓillaji cembiɗi be habre hakkunde Israila e Hamas en. To leydi Senegal lundankejo Ousmane Sonko yoftama daga sare fursina nyalomari alhamisa ɗo ko ngam o latayi kandidajo ha cuɓol horejo leydi on man hokki sembe ha wondiɗirawo moɗum Bassirou Diomaye Faye on man fu mo yoftama nyalomari wore be Ousmane Sonko. To leydi Nigeria kubaruji keɓama dow ɓen nanganoɓe be jogiɓe balmi nder asaweje jaliɗe ɓen majum ƴami bakinno miliyar gotel cedeɗe naira ngam yoftugo ɓen nangaɓe majum. On jaɓɓama ha wakkatire nde kubaruji duniyaru nde yontere miyela bo on cumti jammo ha gonɗon fu seynore moɗon e lewru ndu barkanteru. Keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Rufa'u Baba Shoria tawete ha fandu hala e non ha wo'inti ɗum Shoybu Gambo ban ko anduɗon nder nyalle ɗiɗi caliɗe hakkunde alhamisa e mawde ɗo ɗum mo heɓi ɓillaji gal wakkere nder internet ha leyɗe Afrika fere bakin wakkatiji 49 ɗum heɓi ɓillaji ɗin be ta'ugo laabiɗi internet majum leydi Cameroun ɗo tawe nder leyɗe ɗen. Nyalomare alhamisa 14 lewru tatabu on ɗum ta'i ɓoggi majum goɗɗi taweteɗi nder maayo Maliya bakin no tati ɗum moddani ummatore ɓillaji haɗon man ART sandu suklanandugal wakkere nde ɓuggi karallagal andini ɗo habda ngam wo'ingo laabi majum ha nder andinawol maɓɓe kikiɗeri alhamisa 14 lewru tatabru ndu gonden ɗo kadi ha wakkatire nde on ɗo kejitami kam ɗum holli laabi majum mboƴiti ha nokkuje ɓurna fu. Lewru sumaye hitande 450 leydi Arabie Saoudite, Mali, Burkina Faso, Niger, Côte d'Ivoire, Sierra Leone, Senegal, Chadi e non leyɗe goɗɗe puɗɗi lewru ndu barkanteru nyalomare 11 lewru tatabu horejo leydi Chadi Mahamad Idriss Déby Itno tori yafuye ha ɓiɓɓe leydi Chadi fu on man andini kadi wala ɓi adamajo mo laati mo wala ayibe ngam majum o ƴewniti kala ɓen waɗoɓe filu
filuji bo be ustugo cede de wakere de filuji mabbe ha nyamande e ko nandi e majum ngam dum huidnana kala benno bibbe leydi Chadi gal wakere de nyamande ha nder lewru ndun barkanteru ha wakkati won bo nde lewru sumay man laati dum lewru on ndu mari billaji gal nyamande ha jonde julbe nder leydi duniyaru wobbe dum mari jamuji caddi ngam majum Dr. Yusuf Ahmadu sukrani do nyawdi go leyde balebe do hokka wagginore e wasuweji ha bo dum hoytnana kala ko mofu lewru ndu barkanteru gal wakere nde jamu bandu hani ni yake sumtugo ko artata jolgo ha stomach bi adama kam wona hunde man fewnde nde wulay do tilim dum masin wallan ha jamu bi adama wallan ha fitinaji stomach man mardo be mo wala fu hayba dum rena dum to hanay goddo hosa gari ngulndi ko hunde wulde masin o sumtora wona kayum arti ha stomach mako do hanay amma bana bayrago do ka wala billa to ko larani marbe muskilaji stomach bo ko moy do latti docteur stomach mudum ngam masalan o do mari stomach nyama sitta nawa dum o bo nyama sitta man nawata dum alhali be dido fu be marbe stomach o do nyama liddi jordi nawa dum o do yara ndiyam gilase billata dum liddi jordi wala ko watta dum ko moy ay inni to manda dura anda ko stomach mum wayi wakkati bannido dayta ko stomach mako wayi o lismita ko stomach mako billindirta be mudum do man inshallah o marta mushkila aytama Dr. Yusuf Ahmadu be wasuweji dini a cembidi leydi Cameroon gal mudum ha wobbi hosi lewru sumay ha sappo edidi lewru tatabru ndu gonden do dillen ha kubaruji goddi der diwal cakare leydi Cameroon kawtal ben o wuybe bakino nayo ben majum o kollama sappo e jowi lewru tatabru gonden do ha commissariat lambanay gallure Yaoundé labote leydi Cameroon ben man nangama be balmi goddi e non kutinirte dum ha fidugo e ko nandi e majum ben man be no taska dingam nasugo ha sare goddo fere to fattude weekende mesa fodde ko ben majum gerbe galwakere ne nyawordu ngam hirdugo be ben man do tawe kadi ha juude polisabe commissariat lambanay gallure Yaoundé kubaruji nder asawiri joden nder diwal cakari leydi Cameroon majum Paul Atanganji jagordo halfitinado lamuji ha nokkuje e non Nalova Lyonga egbe latido kayimbo jagordo halfitinado jangile cakaje ben man ngadi ngilla ha babe godde memade be hendu cembindu ko wada ma nyalomare joitati lewru tatabru gonden do jagorbe ben kadi njaldiri ngam honnugo de deyya dawla leydi Cameroon e gidde mudum ha wallitgo ummatore memade be billaji e ko nanti e majum Paul Atanganji yaldiri ha sous prefecture Yaoundé tataba ha e fulan on majum laari bonondaji ko wada ma be tobo ko jani ha wakere endedo e non bo ci e godde ko memama ha agal abakeje majum bawtun be jaliri ha lycée Etugebe hawtade e jagoro halfitinado jangirle e cakaje professeur Nalova Lyonga egbe ben mandari bakino chudi lugas etati onno ko dow mudum ittama der maji do tawe sappo onno ko foti hutinere ujine didi onno fukarabe be ngala babede jangugo ha wakatire majum ha lycée bilingue d'application et lycée général Leclerc ben majum ndari bonondaji ko wadama ummatore ko memama e hunde den jagordo halfitinado lamujano kuje godini wallinde dawla e non bo lornugo gal wakere nde e cuudi jangele majum ko bonnama be tobo e non kendu ko wadama ha gallure Yaoundé majum kubaruji nder yontere jangiyankejo kuwowo ha yebrende anecdote on man nangano do nder nyalde caliide o hollama ha yeso nyawodo soja en nyalomari alhamisa do o fajiri bietedo François Bruno Bidjang bawo ko sakkino video el gorngel didi lewru didabru ha Twitter be andingo kubaruji goddi be donki go bibbe leydi Cameroon ha kaftal e ko nandi e majum on man nangama o do tawe ha juude kita nde be jari mo ha yeso nyawodu majum o gondini be wadgo kuje den e dum yerbiti kadi kita mako ha sappo e go lewru ne yabru warandu ngam tokkitingo jahargal akita majum
Hadiwol fombina leydi Cameroun sappo e ɗiɗi lewru tatabuɗo maire jo gallure e Ebolova fuɗɗi kuuɗe cembiɗe ngam wo'ingo laabi ɗi gallure nde ɗo bakin kilométaji 22 gal laabi ɗi leydi ɗon man be wallinde kawtal gongal ko wi'ete ONG Route Espoir wato lawol tammude ɗum kawtal on ngal ɗo ardanama be sénateur jo Liper Daniel Raymond hawtade bo be woɓɓe kudiɗiraɓe ha nder diwal fombina leydi Cameroun laabi ha pattule feere to gallure Ebolova hakkunde brigade angale tribunal militaire Isakam abattoir ko hawti bakin kilométaji sappo e gelle kanyum on ɗum fuɗɗiri wo'ingo laabi majum e gal wakere nde laabi ndiyam e ko nandi e majum ɗum fu man ɗum ɗo wo'ine ha bo ɗum wallita jonde ummatore ha gallure Ebolova majum e gal wakere wonde bo ha fattude ɓurdude marugo ummatore nder gallure Ebolova majum ɗum kadi ɗo wo'ine pattule bana Bilong Newbel ɗum fu majum nastayi nder kuuɗe ɗen ummatore gal muɗum walliti be ceede ko yahanta boro 250 be kawtal ONG wangaɗo kubaruji nder Asawere nder diwal Adamawa leydi Cameroun ha daldal lycée technique gallure Gawndere on ɗum waɗi moftorde cembinde ngam nyalomare ende maɓɓitiggo dammuɗe jangirle majum ngam hollugo e sembiɗingo kuje gaɗeteɗe ha nder leydi Cameroun ko wiyete ɗemgal turankewal made in Cameroun fukaraɓe ɓe diwal Adamawa noti be ƴewnandu nyalomaje ɗen cembiɗe ngam hollugo bawki e ekkitnol ha jangɗe ɗe hikma ha nder jangirde majum e non jangirle ɗe hikma ko wiyete lycée technique ha nder diwal Adamawa ɓe kutiniri kuje gonɗe ha nder leydi meɗen ɓe dokki kuje ɗen ko ɗo mari haaje be jonde ummatore dedei bawki maɓɓe ha gal calɗi feere gouverneur jo diwal Adamawa Kildaji Tagiyeke Bukar yalɗiri ha lycée technique gallure Gawndere majum ngam maɓɓitirgo nyalomaje ɗen ngam sembiɗingo jahargal kuuɗe e jangɗe majum kubaruji nder yontere ha diwal siɓatu woylaleydi Cameroun haɓugoɓe bonondaji e non ñiddugo hakkiloji e ko nandi e majum ɗon man laati kayum on ekkitinama ha ekkitinoɓe nder diwal ngal ha bo ɗum sembiɗina jonde gendal bongal ha nder diwal ngal ɗum laati taskaram gal jagorgal halfitinangal nder gaku e ekkitinol hakkilo wongo nyalomare mawde ɗo ha gallure Marwa lamode diwal ngal on ɗum waɗi ekkitinol majum e ɗum waɗama bo be sannu jagorgal halfitinangal nder kaku nder diwal majum daga nyalomare mawde 15 yottugo asawe 15 go lewru tatabru majum on kadi ɓe ngadi ekkitinol ngol do artungal Evariste Atangana Zowa bindowo ha babal ngal kuuɗe gouverneur jo diwal siɓato woyla leydi Cameroun ɓe yalɗirki Emmanuel Bonyare mo jagorgal halfitinangal nder kaku e nelaɗo daga gallure Yaoundé kuuɗe bana ɗen laati ngam ɗum sembiɗina jahargal woɗugo hakkilo andugo yide leydi Cameroun enan bo sembiɗingo jahargal jonde wonde be derke'en ha bo ɗum sembiɗina wattam ummatore e derke'en muɗum min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo kode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku kala wakkati fu deɗe jamdi joitati yaago joitati e reta jemma agogo Nigeria Cameroun Niger enanta Chadi min ɗon gondi e kode radio international non bo jamdi joeɗiɗi je UTC yaago joeɗiɗi e reta miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international dedei jamdi jeetati yahango jeetati e reta jamma agogo Nigeria Cameroun Niger enanta Chadi non bo jamdi joeɗiɗi yahango jeeɗiɗi e reta agogo UTC kubaruji kode radio international ɗo wela amin kode radio international kubaruji nder yontere kubaruji nder yontere on ɗo keɗita
dayta kubaruji duniya nder yontere sobiraɓe wondiɗiraɓe on gettama e watan domina kilo e bo on gadanama barka be lewru sumaye lewru barkanteru nyalomare hande ala ɗo ɗum laati nyalomare tatabre e non ragarere be cuɓol horejo leydi to leydi Rusia Vladimir Putin horejo taweteɗo ha laamu ɗo tawe dow lawol bongol ngam laamu muɗum jowaɓu bakinno duuɓi joweego ɓurnagal wakere nde lundanke en mako cembiɗɓe ɓen majum keɓay yaago ha cuɓol horejo leydi ndiɗo ko ngam ɓillaji ɗi kaɓi hakkunde leydi ndiɗo e leydi Ukraine e bo ɗum hoosino anniyaji gulɗi be leyɗe Europa faggudu leydi Rusia ɗo tawe dow darnde wonde ɓaawo ko ɗum hokki kadi jawabuji be horejo leydi ndiɗo Vladimir Putin ha wakkatire majum horejo leydi Faransa Emmanuel Macron on man yalliri nder yontere nde ɗo to leydi German ngam yewtititgo e ardiɓe leydi ndiɗo ha bo kadi ɓe mballita leydi Ukraine ha ɗum heɓa jalorgal ha dow leydi Rusia majum kadi ɗum hunde won nde ɗum ɗo waɗa seko gal bakkeje feere ha wakkatire ndeɗo kubaruji nder yontere ngarten nder leydi Afrika to leydi Burkina Faso ɗum kubarwol belgol gal wakere nde jamu bandu nyalomare 13 lewru tatabuɗo kadi ha jonde nde jagorɓe on kadi ɓe kosi anniyaji be ittugo e hoytingo cede ha waɗugo awnol ko wiyete examen ha jamu bandu bana waɗugo scanner IRM e non bo rutitgo iyam ko wiyete hémodialyse ha ɓen marɓe nyaw ha iyam ko ɗum dolata kala ko no fu yalɗirgo ha sare nyawdi ngam lartugo iyam muɗum ɗum hoosi anniyaji cembiɗi ngam ustugo cede ɗen e bo ɗum hoytinana kala ɓi leydi Burkina Faso fu ha wakkatire nde ɗo galla wakere nde waɗugo awnol e waɗugo scanner ɗum bo 50 nder leydi majum amma kadi ɗum wartiri ha boro 25 cede ɗe franc CFA daga ragare lewru nayabru waranduɗo wato ɗum usti bakin geɓe 50 dow temere ha gal wakere nde awnol ko wiyete IRM kayum bo ɗon no tawe bakin boro temere cede ɗe franc CFA ɗum wartirama ha boro 40 cede ɗe franc CFA wato ɗum usti bakin geɓe 50 dow temere jagorɗo halfitinaɗo jamu ɓandu andini bo ha gal wakere nde ru'ititgo iyam ko wiyete hémodialyse ɗum ɗon no yoɓa boro 500 kala ko moe fu de ngendam muɗum o winde nder ɗereji ɓen waɗanɓe hunde ndeɗo amma kadi Burkina Faso itti cede majum jotta ɗum wartirama mere waɗugo hémodialyse ha nder leydi ndiɗo ndi fu mari hunde on kadi nde wari walliti ɗuɓɓe marɓe ɓillaji ɗi nyawu iyam ha nder leydi Burkina Faso kubaruji nder asawere to leydi Nigeria horejo leydi ndiɗo biteɗo Bola Ahmed Tinubu itti anniyaji gulɗi ko hosama gal wakkere nde faggudu ha dow leydi Niger kadi ɓawo ko ɗum watno tuccinki laamu ha lewru joɗiɗabru hitande ujunaje ɗiɗi e nogas itati wato hande bakin lebbi joytati ɗum hoosi anniyaji kadi be kawtal CEDEAO e non bo leydi Nigeria majum ngam hokkitiggo lawol piroje e non bo laabi ɗi leddi e maɓɓititgo keeri hakkunde leydi Niger e enen bo leydi Nigeria majum e gal wakkere nde hokkugo yiite lamtarki leydi Nigeria andini ɗum itti kuje ɗen ɗe fumaje e bo ɗum hunde on nde gonɗinama ñalomare alarba ɗo be sarwitinowo musamman horejo leydi Nigeria Bola Ahmed Tinubu o biyeteɗo Ajuri Ngelale ha leydi Afrika fombinari habre hakkunde leydi Israila e leydi Palestine no ɗum andini be dawla leydi ndi ɗo kala ɓen ɓiɓɓe leydi Afrika fombinari ɓe mballiti leydi Israila nder habre nde ɗo fu kadi bana ko andinama be jagorɗo halfitinaɗo kujiɗiragu e leyɗe goɗɗe na leydi Pandoro ɓen majum to ɓe garti leydi maɓɓe ɓe maran ɓillaji be lawol kiita kadi ha Gaza ɗum ɗo tokkitini waɗgo bonondaji be kaɓe ɗen hakkunde leydi Israila e leydi Palestine ummatore ɗunde on ko ɗo soya yonki daga lewru 10 lewru 17 jagorɗo halfitinaɗo kujiɗiragu e leyɗe goɗɗe andini kala ɓiɓɓe leydi muɗum fu dayta be hosugo balmi ha gal wakere nde Israila ɗum hunde on kadi nde ɗum sembiɗinta jahargal haqqi ɓiɓɓe adama nder leyɗe duniyaru e bo ɗum
wallitan wadugo bonundaji ha nder jonde ɓiɓɓe adama haɗon man ɓe kosan anyaji gulɗi kala ɓen waɗi ɓe hunde bana ndeɗo fu kubaruji nder yontere. To leydi Maroc bana ko tawete nder andinangol ardungal leydi ndiɗo laamiɗo leydi Maroc Mohamed Joyi Gwabo hokki kongol ngam ɗum yerɓa wallinde cembinde gal wakere nde nyamande gal leddi ha ummatore ɓiɓɓe leydi Palestine taweteɓe ha Gaza e non ha gallure ceninde Damas. Wallinde nden wari fototiri bo be fuɗɗam lewru barkanteru lewru sumaye haɗon man ummatore tawetende to Gaza ɗum gida be ɓillaji ɗuɗɗi masin no be sakkingo balmiɗi leydi Israila ha dow maɓɓe nder asawere nde ɗo ɗum tokkitini sakkingo balmi majum e ɗum jani bo mayarle ɗuɗɓe masin bakin tonji 40 on nyamande ko yerɓama be laamiɗo Maroc majum bana ko andinama be sarwitinowo horejo leydi Palestine wallinde nde leydi Maroc ɗon man laati ko jaɓɓete be cembiɗum masin e bo ɗum hoytinanan ɓillaji ɓiɓɓe leydi Palestine ko tawete ha Gaza majum. Kubaruji nder Asawere. Ha leydi Senegal ɗum kubarwol cembingol masin on ludankejo cembiɗɗo Ousmane Sonko yoftama daga sare fursina nyalomare alhamisa 14 lewru tatabuɗo ɗum laati bo fodde ko cuɓol horejo leydi ko tammi waɗigo 24 lewru tatabru ndu gonden ɗo kujjikinkoɓe Ousmane Sonko majum biteɗo Bamba Cissé gonɗini be yoftugo Ousmane Sonko e non bo candidajo mako biteɗo Bassirou Diomaye Faye ha nder videoji ɗuɗɗi ko sankitama ha do laabi laylatol be waɗugo julde cembinde masin to laabi gallure Dakar lamorde leydi ndiɗo ummatore ɗunde on ko ngurti ngam jaɓɓugo Bassirou Diomaye e non bo Ousmane Sonko yoftugo ɓen majum laati hunde on ko waɗama gonɗinama be majalisaru leydi ndiɗo e boko gonɗinama be horejo leydi Macky Sall ngam ɗum hoytina ɓillaji ko tawete ha nder leydi ndiɗo gal wakkere nde siyasa daga lewru ɗiɗabru salindu nde ɗum fondino yerɓetirgo cuɓol majum yeeso. Ousmane Sonko ko ngam laatay candidajo ha wakkatire ndeɗo on man laati ɗum cembiɗɗo masin be wallitirgo candidajo mako biteɗo Bassirou Diomaye mo tammi kadi darugo be jambiya maɓɓe arana kam sankitama. To leydi Senegal majum ha wakkatire nde ummatore ɗo taskita ngam yaago ha babiɗe cuɓi nyalomare 24 lewru tatabru ndu gonden ɗo lundanke en ɗiɗo Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye ɓawo nde ɓe joftama ɓe puɗɗi waɗgo orgal ngam taskaram cuɓol ngol horejo mo Pastef ɓoymajo e non kuɗɗirawo muɗum ɗo taskita 24 lewru tatabru ndun be cembiɗum masin e bo Ousmane Sonko nde hoosi boliɗe andiri kadi jambiya mako tammi hosugo jalorgal biteɗo Bassirou Diomaye tammi bo wartugo horejo leydi ndiɗo ɓawo Macky Sall ha nder boliɗe mako pamari ko o hoosi nyalomare asawe ɗo ɓen man ngadi anniya kadi be waɗugo gilla ha nokkuje fere fere nder leydi Senegal majum ɓawo gallure Dakar lamorde leydi majum ha ɗakki yottugo 24 lewru tatabu ndun ɓen man gonɗini ɓe tammi hosugo jalorgal. Kubaruji nder yontere. To leydi Nigeria kubarwol dow himɓe ɓenno nangaɓe bakin 150 ɗon man andama ɓawo ko ɗum nanginoɓe hakkunde fukaraɓe janginoɓe e ko nandi e majum ha jangirde wonde to Kaduna ɓenno jogiɓe balmi majum ɓe andini ɓe giɗi miliyar gotel ceɗeɗe naira ngam bo ɓe jofta ɓen nangaɓe majum nyalomare joɗiɗi lewru tatabuɗo onno nder gallure kuriga nder diwal Kaduna woyla hirnange leydi Nigeria ummatore nden nangama bana ko on biteɗo Jibril Aminu mo jogi boliɗe iyaluji ɓen nangaɓe andini kadi o heɓi ƴewnandu nyalomare salasa ɗo ha ƴewdirgel mako be ɓenno jogiɓe balmi majum ɓe mbi ɓe giɗi miliyar gotel ceɗeɗe naira fodde ko ɓe jofta hakkunde fukaraɓe janginoɓe e ko nandi e maɓɓe nangaɓe majum ɓen man dokki bakin nyal eno gasaga wakkatire nde ɓe kosi himɓe ɓen sina non ɓe ɗo mbara goto be goto
to to ɗum jabay bananoɓe mari haaje kubaruji nder yontere. To leydi Congo Democratique ɓenno hitaɓe kiita mbareki tammi kadi mbarego majum bana ko dawla leydi Congo Democratique andini ɓe mbi wadgo hunde nde ɗo ɗum laati ngam ɗum usta jitande ko tawete ha dow soje en maɓɓe e bo ɗum hoytina bolondaji cembiɗɗi e kalluɗi ko ɗo waɗe ko ɗo jaya bo soyugo yonki ɗuɗɓe ha nder leydi ndiɗo. Kongol kiita mbareki majum ko hosama daga hitano ujunaje ɗiɗi e tati ɗon man lornama fahin ha dow jahtagal kuuɗe ha lewru ɗiɗabru hitano ujunaje ɗiɗi e nogas e nayi ɗo ha jonde nde jagorɓe hawtade e hoorejo leydi. Kubaruji nder yontere. To leydi Niger be andinamwol kawtal soje en taweteɓe ha ardungal leydi ndiɗo nyalomare asawe kenya ɗo 15 lewru tatabru leydi Niger mettini e non itti kadi kudiɗiragu be leydi America dow ko larani kuuɗe ɗe honankoɓe. Hunde bana nden waɗama nyalomare woori ɓaawo ko ɗum watno gilla be onno bindowo mo dawla leydi America suklaniɗo kudiɗiragu e leyɗe Africa. Honankoɓe taweteɓe ha ardungal leydi Niger mettini soyde woɗugo kudiɗiragu ngun dow darde honankoɓe ɓe leydi America e non bo kudiɗiraɓe maɓɓe ɓe laatayi honankoɓe e ko nandi e majum taweteɓe ha jagogal suklaningal e denal leydi America majum. Ngam majum ɓe kosi anyaji ɗin e bo ɗum man yettinama ha wakkatire nde ɗum waɗi juɗe dow ɗereji majum. To leydi Chadi himɓe bakinno tato on ko soyi yonki ɓaawo fottande motawa manga enen bo motayel pamarel ha dow lawol mundu doba nyalomare asawe 15 lewru tatabruɗo deden jamdi gotel e midi 54 nange. Kadi fergande nden waɗama ha nokkure witende Begere kilométre 35 be mundu. Himɓe tato soyiɓe yonki ɓen ɗon no tawe ha nder motayel pamarel ngel e non lañowo motawa manga kayum fu nawnama ha wakkatire nde fottande motaji majum. Kubaruji nder asawere. To leydi Kenya gaware on fijowo ɓi leydi Kenya Charles Kipsang maynoɗo ha ɓawo wa'ugo hosere mon Cameroon to leydi Cameroon. Gaware majum yotti leydi Kenya nyalomari mawdi 15 lewru tatabuɗo ɓawo jonte tati on kadi ko biyeteɗo Kipsang majum maynama nde o timmini yebre nogas e joni yabre nde wa'ugo hosere mon Cameroon. O latino bo arandejo ha bakinno temeɗɗe jowi capanɗe jowo wa'itoɓe hosere nde mon Cameroon majum bakinno towenga muɗum metaji 4,94 e jowi. Jahargal ɓural mako latino bo cembi ɗum ha wakkatire nde wa'itirgo hosere mon Cameroon majum bakin lerji 4 e minti nogas, amma kadi o timmini ha 15 bo yottugo ha daddal fijo Moliko Stadium. Ɗum laatay bo arandejum be yalligo mako ha wa'ugo hosere mon Cameroon tatabre on hitande nde ɗo, amma ɓa wa'ugo hosere nden o soyi yonki. Sobiraɓe wondiɗiraɓe haɗo en toɓɓi aya kubaruji duniyaru nder yontere. Mi yetti on ewatan gamin hakkilo. Barka moɗon be ɗon kabaraji, barka moɗon e lewru sumay Rufau Baba Sharia e Shoybu Gambo minon mbiyata wonno janginen durende men ngam yarugo nokkuje meɗen yeso. On jarama. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ala al-mu'allif rahimahullah المجلس السابع في فرض تلاوة القرآن جودر تجهيز طبعها جودر للرسومة حاضر الجنب في القرآن
kala dewal fu wodi ko ɓurdata dewal gongal feere e rewnugo Allah be janngugo Qur'an go ɓural mum. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Yettoje tabitani Allah salatu maako e jam maako tabiti dow nulaaɗo maako e du'aaɓe en maako e sahaba en maako. Ɓaawo man fa hada bayanu fadlil Qur'anil azim, ndaɗo wanginti ɓural Qur'anuure teddude, wa fadli tilawati wal iksari min dalik, e ɓural janngugo Qur'anu e ɗuɗɗinki jannguki nde. Fa inna al-Qur'ana huwa kalamullahi subhanahu wa ta'ala, ande Qur'anuure nde ɗum wonde Allah mo seni e ɓangaare woodani, alladhi takallama bihi haqiqatan wa sami'ahu Jibril, Allah wolwiri be maare dow goonga, malaikaji Jibril bo nani Allah ɗowrira be maare. Wa tahammalahu min indi, malaikaji Jibril jaɓine daga to Allah, wa ballagahu li Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wahya, nden o yottinani nde Muhammad mo salatu Allah jam muɗum tabitani wahyu. Wa ballagahu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam li ummati, Muhammad wa salatu Allah jam muɗum tabitani kay bo yottirani ummatore muɗum. Wa tanaqalathu ummatuhu jami'an ba'da, wa tanaqalathu ummatuhu jilan ba'da jil, ummatore maako bo jaɓtiri Qur'anuure nde daga to maako jamanu ɓaawo jamanu. Fa huwa kitabullahi alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi. Qur'anuure nde ɗum deftere Allah nde fewre waranta ɗum yeeso mum, ɓaawo muɗum ko yeeso muɗum. Goɗɗo fotaa ɓedda Qur'anu ko har feere ɗum tabita, fotaa bo nakkisa Qur'anu ko har feere ɗum tabita. Tanzilun min hakimin hamid, jippinaade daga marɗo hikima gettaaɗo. Wa huwa al-huda wan-nur wal-furqan wad-diya'u war-rahma. Qur'anuure nde kayre woni kanda, kayre woni annoore, kayre woni sendiroore hakkunde goonga e fewre, kayre woni jayngol, kayre woni hinnaye. Wa huwa siratul mustaqim, Qur'anuure nde kayre woni ɗatal ɓootingal. Takaffala Allahu subhanahu wa ta'ala bihi, Allah mo seni e ɓangaare woodani o samnake be reenuki nde. Fala yatafarragu ilayhi abasun wala tahrifun wala tabdilun wala taghayyur, torƴata yotta hen maare fijirde malla sanjuki malla waylititki. Bal yabqa kama anzalahu Allahu subhanahu wa ta'ala li hidayati al-khalq, akina Qur'anuure nde nde foran bano Allah mo seni e ɓangaare woodani jippini nde ngam dalila hanndaago tagde. Qala ta'ala, Allah ɓangiɗo wi, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah seni ɗo wi inna minon, nahnu minon, nazzalna adh-dhikra, min jippini Qur'anuure. Jikru haa ɗo inde nder inɗe maare. Qur'anu ɗo mari inɗe muɗum haa nder muɗum ko ɓurata 5 moodiɓɓe anduɓe Qur'anu wi. To jikra haa ɗo ɗum inde nder inde maare. Wa inna lahu lahafizun, minin ɓe wallahi min deenoɓe nde. Annduɗo luga arabiya, annduɗo balaga, to jangi aya ka andi fakar wala mo foti woni ko Qur'an. Ayi inna nunu azama wari haa ɗo, nden nahnu Allah seni ɗo waddiri fahimta ɓe bana jam'uni. Nazzalna wari ɓe siddere fahimta, wa inna lahu lahafizun, inna haa ɗo nden lahu ɗo fahimta nden lahafizun. Andinima Qur'anuure nde wala mo foti wonnugo nde sah. Faɓɓaayi ɗo yiyande goɗɗo fuɗɗi no wayi haa waɗa goɗɗum feere sey wakki o ɗo ñukko non nonna. فيبقى كما أنزله الله غضا طريا إلى أن يرفعه الله في آخر الزمان. Qur'anuure nde nde horan nde luttan nde ɗon kayre man ɗo nde hesre, anumma ba jonta on nde jippi haa Allah ɓangiiɗo ɓamtande ragare jamanu. Duniyaaru to wari timmugo Allah ɓamtan Qur'anu, jande Qur'anu ɓamtaama ka anndi fakat musibo wari.
ni qur'anu rende do hori heccere bannonde jippiri raaruɓe an ɓe hoore ma nde jannguɗa qur'anu fu a tamma jonta akeni ɓe janngugo e belɗuma nanoɗa wala a jangi a wowi faɓɓi ɗo jotta kande saknitiyama a woɗa sa a yiyay bolle yimɓe duniyaru na goɗɗo taƴagimon ɗo yima ɗo ɓeni ɗo fottani yimɓe pat jonta ni ngol ƴaawi jamanu may saɗi c'est ta a feere may amma qur'anu he sigi qur'an ɗo nde a jangi nde fu a tamma ba jonta nde jippi banni seeɗata kadi har gare jamanu allah seni ɗo ɓamtande fa innahu fi akhiri zamani yurfa qur'an oɗo nde ragare jamanu ragare duniya to waɗi timmugo nde ɓamtete wa min suduri rijal nonnona fa minhu bada daga to allah nde fuɗɗi ha hunde man fuɗɗi ɗon nde lortoto nde qur'an man fuɗɗi ha allah ɗon nde lortoto en maako ragare jamanu anzalahu llahu azza wa jal allah jaaliɗo mawɗo jippini nde wa ilayhi yaudu fi akhiri zaman ha maako nde lortoto ha ragare jamanu fa yurfa'u min almasahifi wa min suduri rijal qur'anu ɓamte ha mushafuje ha defte qur'anu man deftere en mari ɗo deftereji buuli mere a moƴƴitere qur'anu woda ndigo woda ha ɓerɗe wonɓe woda ha goɗɗo jannga woda andinima yaake man yimɓe kalɗi acci hutinin ko ɓe ma halas qur'anu moyte ha ɗereji moyte ha ɓerɗe fu wakka mo jangi qur'anu mo wawi qur'anu ko goto woda joom hakkillo andi to tawama yaake ɗum woni banni kam masɗi ko humtidi ɗey fa an ibni masudin radiallahu anhu qal la yusrayanna ala alqur'ani zata laylatin wala yutraku aya fi mushafin wala fi qalbi ahadin illa biyas abdullah ibn masud radiallahu anhu o wi wallahi qur'anu dillinte jemmare wonde ha watta aya ko ngota accatake ha deftere aya ko ngota accatake ha ɓerɗe worɓe koyna ɓantama hadis o man fiɗigol akhrajahu darimi wurtingol ha sunanure muɗum tema hadis o ujune 334 wa dhalika inda qiyami saa nde qur'anure ɓamtete banni ha musafu nde waɗa ha ɓerɗe worɓe nde waɗa wa dhalika inda qiyami saa bolwaɗugo yaake darago dara fama dama hada alqur'anu baqiyan fannahu bi khayr to nini ɗo duumi qur'anure nden nde ɗon ndeka yimɓe ɗo wondi ɓe kayri yarji'una ilay ɓe lortoto heedi maare wa yaftaduna bihi ɓe jabtoto nde wa yamaluna bihi ɓe kuuran ɓe maare wa yahkumu baynahum nde hiitoto hakkunde maɓɓe ko wa yuhkamu baynahum nde hiitire hakkunde maɓɓe fa ijaru fi amfasadat haluɗaɗan to qur'anure ɓantama ay yaake tagekoji woni nasalullah alafia en toru allah hisneki wa halla bihim damar yirbuɗi hoɗanaki ɓe jotan kuje pat kusat wonnata ɓerɗe maɓɓe mana kusi wonninade qur'anu wala nder ton wa halla bihim damar yaake man kam yirbuki waɗi kuje fof giɓɓat وهذا القرآن أنزله الله جل وعلا بالتلاوة والعمل به لا قرآن رده الله جاني لو أنجي لو جيبني ده ngam janguinde wura ɓe maare terlawi ɓe takkiɗen ma en jange qur'an en kabde dursugo nde wala gade sarnal qur'ana lidikri fa hal min muttaki allah wi min hoynani qur'an ɗo taskitoraki ha wajitoraki ha dursuki woodi jangiranɗo na malla woodi ciftoranɗo na en jangeɗe en durseɗe en habde en paamande en hutinire be on hamare en pamtine wonde bo haza amal haza takallum ɗo ɗum kuugal en defintirama be maga ɗo responsabilité kala julɗo fu wala mo dañama mawdigo wala mo dañama dumsugol qur'an
wala mo dañama kay be andal moy ko dañama bano tanam mo dum dañira bami dañira an non a dañira boya fu non dañira sai kadi mo jare Allah seni do dadi wayna mo hebala amma en tine tay bare o Allah hikini Qur'an wonde ndam jangu wonde e funcinde ko be mare إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. التي نروي إن الذين يتلون كتاب الله anduɓen janngoɓe deftere Allah wa aqamu salata ɓe darni julde ɓe ɓorɗiɗe wa anfaqu mimma razaqnahum ɓe nafqiyoɓe komin dokki ɓe sirran wa alaniyatan cuuɗi ɗum ɓe banguɗum kamɓe man yarduna ɓe ɗon tammo tijaratan filulanta ngurus ɓata filu maɓɓe ɗo ribaɗe hermaɓe fakat liwafiyahum ujurahum ngam Allah hebbinana ɓe barjaariji maɓɓe wa yazidahum min fadli Allah ɓesdana ɓe koye moƴƴere muɗum innahu hakko Allah gafur ɗuuɗa farukiijo sakuru ɗuuɗa yetti o faran o yaafan o yettan bo jeyaaɗo maako mo buuri ɓe ko muɗum wa hada khatimatul kitab wa huwa khatimatul kitab as-samawiyya Qur'an wurande kayre woni timmindirde defte samawinkeje defte ɗe Allah seni ɗo jippini daga to muɗum kayre woni ragarere maaje wa huwa a'zamuha wa ajalluha kayre nden ɓuri ɗe mawnugo ɓuri ɗe teddugo yahkumu alayha wa yuhaiminu alayha Qur'an wurande nde hiitan dow defte ɗe a goo fuu kayre woni jaalide dow maani wa yusaddiqu ma fiha min haqqin Qur'an wure gonde ɗo gonɗina ko wonno ha defte arande je jippinaɗe ko ko laaɗi gooɓe wa yahuddu ma fiha min tahrifin wa tabdil Qur'an gonde o lorna ko woni ha defte artunoɗe tahrifin milnuki wa tabdilin e wattitirki ɗum masin yimɓe defte artuɓe ɓe canjino yo Qur'an wure nde warande lorna banno woni إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. الذي يقول إن هذا القرآن عند القرآن يقص على بني إسرائيل لدو إسا لدو يشا دو بإسرائيل واليهود أكثر الذي هم فيه يختلفون ɓurna ko ɓe laati ɓe ɗo luura her maajum wa innahu lahuda Qur'an wure nde wandaaki ɗum kanda wa rahmatun nde hinna e lil mu'minina heedi muɗɗinɓe suratul namli aya tapaye jeeɗiɗi e jeego e tapaye jeeɗiɗi e jeeɗiɗama wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi Allah jeni ɗo wi min jippini herna al Muhammadu deftere ɓe goonga ndir womɗinoore ko woni yeeso maare iggo e defte kayre on jaalide dow maaji fa inna Allah subhanahu wa ta'ala dammana hada alqur'ana ma lam yatadamman gayrahu min alkutub andu Allah mo sene e ɓangaare woodani o longini Qur'an wuro nde o waɗi nder maare ɗum ko waɗayno ha tana maare iggo e defte fa fihi tawhidullahi azza wa jalla ɗon nder Qur'an wure nde woodi kirki Allah jaaliɗo mawɗo wa fihi akhbarul madi ɗon nder Qur'an wure nde habaru caalinoɓe ranore daga no Allah tagiri duniyaaru daga no Allah tagiri tagaykoji ɓe o resino ha leddi yeeso ha o tagi annabi adama ha wari ha yetti men ha yande daraja a yehi habaruji saaliɓe ɗon ɗon wa akhbarul mustaqbal fi akhiri dunia non habaruji fusiti ɗum ko tammi wargo ha yaragare duniyaaru wa akhbaru yawmil qiyama non habaruji yande ɗalngal fuu ɗon nder Qur'an rema fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum
ɗon nder qur'an wure nde habaru ko woni yeeso moɗon e habaru ɓen gonɗe ɓaawo moɗon فعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال اما اني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ستكون فتن قلت وما المخرج منها قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم هو الفصل ليس بالهزل هو الذي من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره قسمه الله فهو حبل الله المتين فهو نافه أمر نويني فهو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة إلى آخر الحديث. حديث ولقد علي بن ابي طالب رضي الله عنه الله يرضى به وفي فنن من أمنان نلاد الله صلاة الله جمهور تبك للعمية ستكون فتنة جتمني لا تاغو فتنة ما كان جولي بقول جوتك من الدنيا دولا دو كدرتم أما فتنة جديوية دو كدرني ما هو كده ويقول بين وما المخرج منها kowani wurtof be hamaji yake to fitina wan wadi noy go wala takari ayi sodi dala wo kitabullah deftere Allah ayi be sen jadi na islam gebe sige kullu hizbin bima ladayhim farihun kala ye ba do se europe ko wonde daya be kullu lokal qur'an lokal hadisi fi donde qur'an wonde khabaru ma qablakum khabaru ko ni yasomo wa khabaru ma ba'dakum e khabaru ko ni baawo modon ayi dum bitago ko artinona daru qur'an ayi dum bitago ko tammi wargona daru qur'an wa hukmu ma bainakum e kita hakkude modon ayi kita wodana daru qur'an huwa al-faslu laysa bil asl qur'an wurande kayre woni sendirore goga e fewre de la taaki de sito namu de wanyo de huwa alladhi man tarakahu min jabbarin qasamahullah kayre woni goɗɗo dolɗo mo accine way kay mawni tiiɗo bana mo woda se ko yiɗi huwata allah taƴan on man wa man ittagal huda fi gayri qasamahullah mo ɗaɓɓiti kanda ha ko lumti qur'anu allah taƴan ɗum fa huwa habdullahi lmatin qur'anu rende kayre woni ɓoggol allah cembingol alkawal allah cembingal hakkunde ma ko ɓetakle maako wa huwa dicrul hakim qur'anu rende kayre woni jikiri mabɓe hikima أي ذكر الحكيم فندر إن القرآن هو وهو الصراط المستقيم خير دروان تطلبوت إنجل وهو الذي لا تزيغ به الأحوال قرآن هو خير وني دقيدا نفس من التابع مدو ولا تلتبس به الألسنة لم أنجل له في التابع مدو إلى وهاية ورد الحديث أخرجه الدارمي ورتني بر beli gara itu jenisati teman jenisati siapa yang tiada aku nanu mahu tem. Imam Ahmad murti ni bor. Hadis itu siapa yang jana ibu kai buah aku nanu mulu tem aku musnad. Waktu Tirmidzi murti ni bor kalau buah agam. Hadis itu jenisati dia teman terjual naik. Esapur ibu. وفيه بيان الأحكام الشرعية. لون هذا القرآن هو الذي ينبغي تجد سريعا. والحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه هذا القرآن الذي حق دين بيرسو إلوني المولو وبيان الحق من الباطل بل القرآن الذي وانجنتي بورغا يبقى دوري فهو الفرقان خير ونسند الوراء كل بورغا دوري لأنه يفرق بين الحق والباطل نعم تسند الحق بورغا دوري خير ونسند الوراء وفيه القصص دون القرآن ورد إساجي كبرنا ينبي إسا تقال فكيف تقبوتا هاي هرقرنا هاي بكوفي الجنة وطرقي كورا إساج الأولين دون المارك إساجي أبكنوه وأخبار الأمم السابقة خبر الأمات ورسالي
وأخبار الرسل خبر جنلاب وأخبار من آمن بهم خبر جبن بني بنلاب وأخبار من كذبهم خبر جبن فون بنلاب فو أتوالم القرآن وما حل بالمكذبين فقد فون بنلاب وما أكرم الله به التائبين من النسل والتأييد والركود على من خالفه eko Allah seni do teddiniri ben do tani benulaabe gon dibbo e bandal e sembidinki e jaaruki do rutirbe be wa fi al-amsal wal ibar don der qur'an wala misaluji e wajuji al-ibar wajuji taskitati wa fihi al-mawarid don der mare wajuji wa fihi awsaful janna don der qur'an wala khabaruji tindinoje al-janna وأوصاف النار يتندنو جيته وفيه صفات المؤمنين دندر ما يتندنو جمؤمنين وصفات المنافقين يتندنو جنافقين وصفات الكفار يتندنو جهيتر كل ذلك موجود في القرآن كان بلوان دوفو من دندر القرآن وأكثر منه يكبرك نندوما ودندر القرآن وفيه الوعد والوعيد دل القرآن والذين اكلت فانني اينا كم وان سمي دول مسلمي يا رب مؤمنين انني كلت بو ينغدا كوسيغني يا رب ما كو يكتبتولي وفيه من العلوم ما لا يعلمه الا الله سبحانه وتعالى دل القرآن والذي ande de wala mu andi dum sai Allah musin e bangala wala فإنه اشتمل من العلوم على ما لا يعلمه إلا الله قرآن ولد دموبي دو أند دن ولا مؤند أمي كوينا الله فيه التوحيد والعقيدة دون عند القرآن ولد هو تديك الله حقرك حقك الدرجة وبيان أسماء الله وصفاته دون القرآن ولد وانجل وإنت الله يتندنو جماعة daga suratul Fatiha da ayyana fajangi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin da alhamdu da billahi ay Allahu rabbil alamin aidan arrahmanir rahim arrahmanir rahim fadu inda Allah tindino jama'a wa bayanu asma'illahi wa sifatihi don da qur'anu da wangin go inda Allah tindino jama'a فعال بما يريد والأمر بعبادته وترك عبادة ما سواه دون القرآن ولن أمر ونبيره محمد الله أكثر كل وفيه تحذير من الشرك دون القرآن ولن رنسل وشرك رنسل وتابع حورنا على بيتنا موضوع وبيان أنواع الشرك دون القرآن ولن يوانجد نون شرك نون كوت الله شرك الأصغر شرك الأكبر شرك قمر نقص الكودة أما وتتادينا شرك مانجو وتتادينا سم وما يربي من تومة دريجة ضد القرآن وبيان كل ما يتعلق بالإيمان بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين ضد القرآن ولله وانجل بكالك وجمع كتابين في الله enutin ki nyalo mara la gara woni yende darga enutin ki wode de malaika enutin ki defte Allah jipinade enutin ki Allah boy wal iman bil qadari khayrihi wa sharri don der qur'an wala enutin ki hodiro de khayru mara de sharru mara fihi arkanul iman don der qur'an wala de darange imanatu wa arkanul islam non don der qur'an wala de darange islamatu وفيه من العلوم والأخبار والقصص والأمثال والعبر والمواعظ ما لا يشرك به إلا الله سبحانه وتعالى ضد القرآن ورد أن خبروج يساجي مثالوج والبلد تفكت فيه واجوج دونكم في الشتاء أن من كوينا ألا مصنع بغاية ولكن كل عالم يأخذ منه بقدر علمه أما سكاك كلا جمع النفوف
o hoosan ko woni haa qur'anu nde ɗe fodde anndal maako wa ma yajhaluhu aksar wa aksar nden ko annda ɗum haa qur'anu kayen ɓuri kayen ɓuri ɓurgo fa innahu bahrun la tahibu ma'lumatuhu qur'anu ɗo ɗum maayo ngo annde muɗum mutata wala yuhaadu bi asrari qur'anu ɗo sirriji muɗum fil kitabe liannahu kalamullahi azza wa jal ngam qur'anu reɗo ɗum bolde allah jaaɗiɗo mawɗo wa fadlu ala sa'iri lkalami ka fadlillahi ala khalqi ɓural qur'anu ɗo luttuɗe bolle ba ɓural allah ɓurdi takle muɗum fakat nde ɗum wolde allah kana banni kadi wa kad jaa tarhibu bi tilawati haqiqa sonnuki ɓe janguki qur'anu wari wal iksaru min dhalika e ɗuɗɗinki janguki qur'anu wa bi tadabburihi wal amali bi e taskitaago nde huutinira be maare be amin jemma e nyalawma to gossoro be gumbar radio man domi taadi 49 der Abuja ndarde gowongelde fuu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Code International sew ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin heɗitoɓe assalamu aleykum barka men beloruki fotte moɗon nder taskaran holko sumtoriɗon to min gaddonoyta on natimalla photoji e vidéoji ima kofli barka e sumtari ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe Code radio lildoytami inde an Ayuba Lamiɗo Muñal arroto e waddunoyki on taskaran kam miyela on sumti jam ujunaje yimɓe ɓenniɗo yeedeɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe cooma dalla da fuɗɗire modibbo arandejo bisimillah. Assalamu alaikum bandiraɓe sobiraɓe en ciri jam tono sewrinoye koɗe tono e niyaji ɗino ibada to ɗiyeri diyan jam toma dala woɗi wala kirtari mo ndiɗi woɗi sanne onon kirtari goɓɓe birni gonɗon noon amene men tawade laddeji. Assalamu aleykum miñiragel moɗon sakkike moɗon gueteɗo ruwasi tawaɗi jar para noon to assalamu aleykum jawleru holko sumtoriɗa Code radio international ɗiga Abuja on kofnama on gelanama kayruji ɗuɗɗi on gaɗanama sanne min gotamo moɗon Dabo ɓiide watano pula joɗiɗo Adamawa Mai Ganga Cameroon ewniseteɗo Dabo Hosere mi hofni Ayuba Sarkin Haɓuri mi hofni Adamo Ado mi hofni grand frère Saydou Maccu diga Gabon Libre mi hofni Abdou Ɗangangare Mandaga mi hofni Iliyasu Mai Apare joɗiɗo Mai Samari mi hofni Hasimu Musa joɗiɗo Nguroje e noon Nuhu Alhaji Yusi joɗiɗo Nguroje e noon Hadi Mai Apare joɗiɗo Tikobi on fuu moɗon derɗiraɓe mi hofni Ali Arɗo Labbare joɗiɗo Baruwa Serti on kofnama on gelanama kayruji ɗuɗɗi e to min mo nda komi mi sumtorake marori be piyo to on kofnama nden mo ɗum waɗi nangue wane hande ha min ɗo sey ndiyam pewɗam ko ɗum tokkini dow. Assalamu alaikum Ayuba Lamiɗo Muñal a hofnama a weltanama mi hofna derɗi ko amin Ali Zaki o Kaduna to lallay hande mi sumtorake ndiyam pewɗam on jarama. ujunaje yimɓe ɓennino wiyeteɓe ala imrana ujunaje yimɓe ɓennino wiyeteɓe ala imrana toma dalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito suudu radio Code International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran holko sumtoriɗon on mbawa lildokimi vidéoji nantanate ima kofli barka e sumtari nder jawleru amin du holko sumtoriɗon wondu e WhatsApp kala nyalande fuu ɓawo sumtari du'a'uji yimɓe Ramadana malakoji biza amina du'a'uji yimɓe Ramadana malakoji biza amina amina firti jabama du'a'uji. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh suudu meɗen ɗo holko sumtoriɗo on komnama on gettama on geɗanama hayru dow inde ardiɗo ɓe balla mako
kala mo lamba mo jippoto ɗo fu mi ƴamata ɗum goto ɓawo goto ɗin jari ndiyan jam to Allah hokka e barka may allahumma jomirawo reena e renana en Allah ko wana en masiba jippotoɗi jamma be nangue Allah jippinana en hayru e kadi on fu mom daga permi lamba hadirni lamba on komnama on guettama dow inde Ayuba laabiɗo muñal be Alizaki kayɓe fotami limta on fu mo mi ƴamana on goto mo moɗon Abdoulaye joɗiɗo wuro dow Allah homnata o yalanta on hayru. Assalamu alaikum don hofna on barka mun be yerugo ndiyam don wannan fatan alkhairi masha Allah don hofna sakira be fulbe inda sare don wannan komai fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ko suntori den sakira mo don saydu macci hofnata on yalana on khairu Alizaki Ayuba lamiɗo muñal likita alpha kala hettotoro kode radio wakkatire holko sumtoriɗen pat mi hofni on mi yalani on khairu en sumtake jaam alhamdulillah to min manda komin sumtori ɗon kadi inchallah foti goɗɗo waddi goɗɗum kadi salini ɗum to so wayno mo inchallah. To madalla heɗitoɓe fuɗi fuu iɗo omin gaddi ragare taskaran holko sumtori ɗon ka hande dow darde hukuma suudu radio kode international